Haray miɗo hewti kam on ga ceerno. Donc anndi, ndu heewa argol ga. Sabu na ɗiba ƴettuno ngo. Ɓiɗɗo an, mi ɗuuɗa argo hay so o bonni, so yehi to mi raɗoto mo. Ay mi yiɗa haala leer be. Kono ɗum ko waɗɗon ɗo e ngal welaali lan few. Welaali lan fes. Hii, ɗum ko feƴƴi ɗo, welaali lan. Onon yo wawi piyugol reeduujo, raɗoɗon mo. Piyon mo, raɗoɗon mo. Himo, ko reeduujo hino anndi ɗum, onon himo wawa waɗugol ɗum hakkunde mon e Allah. Hii? Neegoy, ceerno en. Onon o wawa waɗugol ɗum hakkunde mon e Allah. On gayni? Mi woɗɗini. On acci, acci. Hakke o ala, kono sina ko waɗɗa ko welaali lan fes. Ɗum ɗo welaali lan. Si mi inni weli lan, haray mi feni. Ɓe noon yewten faamude en. Non, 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 nene Hajja, na haa wori mi few. Wota haa wori mi. Ay, ko ɓiɗɗo ma waɗa ɗum ɗo welataama. Ko waɗɗon ko ɓiɗɗo am o wela Allah. E tawnde ma hiɗa ɗo, hiɗa ɗo, ay, na affaire ɓiɗɗo ma hiɗon kawtude, hiɗa ɗo. Ɓiɗɗo ma on, piya ɓiɗɗo on ko reeduujo, o raɗo mo. Jooni noon, welaali lan. On esi, on gayni wolde. Wolde, habbe menen kadi mi wowlana on ko min anndi kon. Wowle. Wowle mi nana, kono ko metti, kono metti. So on acce yewten, faamodiren yewten. Enen ɗo, min iwata on esiraaɓe hannde, parce que ko min yaytori jiwo on ka. Sikkuno dey, mi sikkuno, ko jikke, jikke mi okkirma o. So on yii mi raɗike mo, lande lan ko sabu honɗum, ko artu, kon ko ngare wonda wonde. Ɗo ino bira ɗo ko ɓe seede. O, ko ɓengu an ni, kono ko waɗi kon, debbo jombaaɗo, debbo duwa ko waɗi ɗum, hay na jombaaɗo. Fi on ɗum, min ko min jombi o dewgal, sunna e farilla mi naade mo nder ga. Ɓe sikkuno de, ɓe sikkuno. Piiji buy, piiji buy feƴƴi min mi yaali toon. Yimɓe ne innana no wonnana piiji buy. Hay min tigi mi yiɗi gite an ɗe, mi seeditike. Mais mi yaali mi holliti on ɗin piiji. Mais poto poto, ko an ka jimbal. Mi ronki kof, mi ronki kof. O, ko min jombi mo. O duwaaka addude gorko janano han ka suudu an ɗo. Yo. O waɗi ndenan ko seede. Kawtal ngal ko seede. O, kanko e on, ɓe ari ɓe naati nder ga, ɓe waali nder ga. Habbe. On faami, abbe ɓe yewto. O ka won ɗo kadi, abbe. O ka won ɗo kadi, ko reeduujo, on gorko. Na min dey, hino mo ɗo, jibi mi jombi o, o ɗo fus. Yandaali ɓe hino mo ɗo. Ko hakkunde e Allah moni haalde de, na hakkunde e goɗɗo. Hino mo ɗo, yo seedi ko hakkunde makko e Allah. Ko wuro o, maayo ko ma, hino mo ɗo yo wowlu. Anndi habbolam. Goɗɗo, woto añu goɗɗo haa inna mo. Hino mo ɗo, yewtee mo, accu haala. Nene Hajji habbo lam, nene Hajji habbo. On accay koye menen kadi min wowla, na on tu waawi wowlude. No, no woni no wowlirde ni, hakkil waawata jaɓugol ɗum ɗon. Awa, o hakkil waawata jaɓugol ɗum ɗon. Awa, min o piyay lam, o piya moodi makko. Nene Hajja. Nene Hajja, heɗe, woton fii hannde hewtiri ni, woton añir ɓiɗɗo am on ni, haa wi on mo ndu wowlo mo ɗiɗi wonɗo wolde ɗo. Anndi si hannde ɗum ɗo feƴƴi e lukkiday ɗo. Annde ko jigge jikke mi okkirma o. O ko ɗayɗo mi okki on. Lande mo ko hombo reedini mo. Lande mo ko hombo woni baaba boobo. Min mi wata wonde makko ɗo, ɗo, ɗo. Ɗum tooño o. Lande mo jooni. Lande mo. Ɗum ko honno woni, ɗum ko ɓe woni mo woni. Ɓe tooñe ka ko honno woni. Ay miɗo fellita wawata waɗugol ɗum. Ay so tawi woni ko ɓeere tekkuɗa wawata waɗugol ɗum. Ko honno ɗum woni? Haalanam. Na, ko ɓorum ɗum na? Wawlu, wawlu, dede. Wawlu fi a wowlanan ko honɗum waɗi? E wowlugoy, ma mi wowlana ɓe no fof no woni ɗum. Ah, acce noon. Eyo. Acce noon. Sa yi baaɓe ma no ara sonka e ora men, ɓe annda ko honɗum waɗɗa men. Ah, ah, jooni. Jaka ko kamɓe artuɗa. O, nene Hajja, wota haalirno ko jigge jikke. Si a acci kawteren ɗo fof, a heya torani kala, hiɗa anndi no mi woniri noon. So ɓiɗɗa waɗi piiji goo no nder ton. Wowlanan taw. Mi ninsi. Ko honɗum ni? Ko honɗum ni? Ko honɗum ni? Babin fii Allah muññi. Honɗum fii Allah taw ha? Bo ha, wota wara mi hewtaali ko mi maaya. Honɗum fii Allah? Honɗum fii Allah? Ko honɗum? Ko honɗum? Ko ɓe tooñu ma kon? Ko ɓe tooñu ma kon? Eh? Ko honɗum mi acca Abbola? Non, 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 mi waawata ma accangol ko mi annda fii mum. Ay ɗo ko wowli ko hakkil nanga. Hakkil an nen nanga. Ko honɗo woniri? Goonga maɓɓe. Goonga maɓɓe, ɓe tooñaama. Hakkunde ma e Allah a waawi waɗugol ɗum ɗo. Hakkunde ma e Allah jaka ko ɓe wowli kon ko goonga. Miɗo jiidi, miɗo jiidi, mi tooñataa ɓiɗɗo goɗɗo, mi acca ɓiɗɗo an, miɗo jiidi. He. Wayle on anndaali fof. Hakkunde ma e Allah déplace ala nga suudu. Mi sella, mi ara, mi goo sonko, mi sonka e hoore ɓe makko baali. E hoore tooñe. Ko honno gerduɗaa ɗum? Anndi min hannde mi weltanaaki ma. Min mbiɗo ɗo man ɗum a seytaade quoi. Min mi haalima piyo goto, goɗɗo a wona wirtiɗo seeɗa quoi. Ay mi nodduma téléphone woni telo hannde a weltaaki quoi. Woni min ma hannde ar yewti. Mi annda ko woni problème ma on quoi. Hono mi weltoranta ma, gibi mi annduduma, anndi gibi jokkondirɗa e Jalikatu ɗo, mi alaama faamude. Gibi anndinɗa makko ɗo wonde, seke mi watte programme, refo wala programme ji ɗin hakkunde men, ɗulle na ni wowiri hakkunde men, an tigi ɗa anndi, na fi wondani. Ha ko ɓay on no waɗandema ko mi waɗantama. Terto ɗum. Ɗande piyo goto, mi haalima piyo goto, ko satti o ko satti. An hannde na goɗɗum jokkirma, na goɗɗum jokkirma. Ko ɗum ɗo laaɓu ngo woni hakkunde men. A faamude. Jalikatu, on ko satti o ko satti piyo goto. Si mo mari mi yiida, so ala mi yiida. Est-ce que depuis mi wondi déjà mi déjà ma goɗɗum? Alan tola goɗɗum jonama. On to min goɗɗum ko simela wadde. E piiji wo sanzani la. Sayla yidde on parce que gonga ɓe haji noon sottude ko na fini ko goɗɗum ko mi añima goɗɗum ko. An tiiɗani ka on yadde. A fami o en programme mara ɗo mi yiida quelques minutes et puis o yilto. Ara waalen ɗo ñallen ɗo. A faami piiji gon to si waɗi gonga ɓe a faami ko cause on na fi goɗɗum min ko giggom jotti on ko giggo ko parce que mo waɗan mbiyan goɗɗum on. Ɗum waɗi. An tigi noon anndi ɗum no fof sanji ka. Mbiɗa anndi sanji ko, je sais, mbiɗa anndi sanji. Donc an kadi no ko kadi ɗum gotum, ka ɓernda wonɗa. A faami? Taw ɗum ka ɓernde ma ko wayno ko fi ɗo kayre joma ko ɗum. Non, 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 non. En dépassé ɗum quoi, parce que wina hannde wondude. Mi waɗa ɗum ko ɓernande, ɓay so mi yiirima ko mi wowama yiirde, ɓe mi mono de ɓernande monoto. Wowa ɗum ɗo. An tigi ɗa anndi ɗum ɗo. Ha? Wona ko mi faala, ko mi faala nde wona. Ko hon, piiji buy lan faala, an tigi ɗa anndi, mi faala ye ngartirno wonirno ɗen non. An tigi ɗa anndi. Hara leer mo faala ma yiide o mi yiyete, hara ko mi leer mo mi faala ma yiide o, hara mi yiyete. Hatta kala ko jokkuɗa yiide. An tigi ɗa anndi, na fi wonde annda langi ɗuma. Na problème non. Anndi kono min satalan kan an ɗo. Ko sayni wanne ko wawata wadde ko. Halan anndi a woɗɗum ɗo, mais mi ala feere mum. Non ɓurlan satande. Fiye yiidu ñande o ñande fiye yiidu. Oh, non, non, non. Min tiwelan parce que la anndi ko min tu laaɓani lan, ko min tun jokkoɗa, ko min tun yiɗa. Fana. Donc non ko buyi an. Donc andu piyo gotum déjà fu sanza. Itti hande woni no woni non. Mais Fami, je te promets, billahi. Awa. Non, même pas. Je te promets, mi woni ma piyo gotum. Ɗum ɗon, ittu non ka ɓernde ma quoi. An no andi Mi ko yiɗa samedi gola ka. Mon chéri, fi Allah. An no andi ko samedi ka. Kono fala hande samedi o, kono fala. An tigi ɗa nani mi faala e yaltu e blague en. Yaltu blague en. Kono fala ya woni. Ah, an kadi accu ɗo, fi Allah, ko an andi ko yaati Mais au fait, mi, an mi nafi. Andi min woni ko min Andi kala ko faalɗa o e yahe. Kala ko naɓuɗa law ko ɗo mi ɓe ko ɓaawo ma mi Joni, woni. Joni, joni yalta jikki, joni en fotti ngalay ni ko ɗo wonde yade. E yahay kala ko wiɗe wonde ɗo. Ok, na problème. Ça va? An no suudan ala ka lote ndela ko wontire ɗi. Hono no lootirte ndu wontite ɗa, hiɗa jokki jiyo saltejo ɗa addude on ko ma. Hay yiɗama ɗum so ɓe fii debbo fof mettitete. May naate mo jetana ma nde. Oh, mi yiɗa yiɗi yirgol ma ni quoi. Kono an ɓuuɗi ɓernde haa ɓe Ngolima, minima, se ɓernde quoi. Ihi, Monsieur Ismaila. Ko honɗum addi yo mi aro haa mi hewta ka moɗon ɗo? E, neeɓi ko anndirɗen. En gollidi kadi ko ɓooyi. Iɗon anndi si ko mi aaden samakalaajo, e si ko mi aaden soobeejo. Ihi, on anndi ɗimmojo an on chef de cabinet on. Fayda jooni kanko, o ɗuytitike e golle ɗen seeɗa. Bi ko o jombi, Allah walli mo debbo mo hawrondiri on e muɗum, debbo on ko marɗo mo en fota. Mari yerutu. Ko Allah arsiki mo. Ɓay jooni, wurintode jooni hay tonci, hay teneji amen ɗin, ɗi men ɓornoto, ɗi men yaaka golle, ɓen makko en nayi taw ɓorno ɗi few. Jooni noon saare nde satti haa feƴƴiti, satti haa feƴƴiti. Jooni jama on alaa heɓde ko ñaama sakko ɓe yaaka hurgooji. Anndi ko si ɓe ñaami, hara ɓe yahay ka hurgooji ɓe hebbina ɗi heña men wiidita. Kono goɗɗo alaa ñaamude sakko o yaha ka hurgo. Miɗo marno kadi hi ɗimmojo dow ɗo, hi ɓeynamo Boubacar Sow. Ey ka makko ɗo fii mbuuɗi ñande, ko innimi o kan kadi o ala. Min o min ɗo golle ɗen alaa marsude, o inni o kanko woni balɗe nayi o yahaali hurgo. O jama on alaa yaade hurgo ni ni, ko si ɓe yehi hurgo, hurgooji ɗin heewa heña. Hay Madina mi yahay ko yoɓete toon, fii ko yimɓe yahata toon yoɓa. Hay ɓen no wullude, jama on alaa yaade hurgo few. Non, hay ɓen tigi 1000 francs on jooni ɓe arti 500. Awa o yi'i. Hay ɗum. Alaa jama on alaa yaade. Haray ko mi ara ɗo ko mi walla mi heɓa mbuuɗi seeɗa. On ti ndaara kañum kan no jombira. Min noon sago an ko américain jomi jombata. Mono ronki pooli tiindike Porto. Anndi haray ko taƴi. Wona Porto, ko américain min. Ko ɗum noon min. A ronki puulijo, a yani Porto. Tawi woni ɗum mari sabu mum, haray miɗo faala. Innomo golle doole ɗen fof miɗo waawi. Hay si ko asugol kat carré mo mètre, mo mètre min tawo, mi darotako, an a ɓaleejo, ya yangano Portojo. Min mi darotako noon tawo sa, ɗum ko go'o. Anndi menen min waɗa waɗa, ɓay men nokka e buy. Min ko ɗum noon. Yimɓe ɓen beebay haa heewa men nokka men naɓa. Ɗum na ella e amen. Min ni min. Mi watta ɗum. Fii affaire kaalisi kadi, ko wonɗon la yewtude ko. E min mi weeɓa.